assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal calminali en jettat Allah tigui konko woni mbajjiri rokka jaare haade jaare wara jaare en juula ɓurnaɗo Windere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen kono en jetti Allah tigui dokku en kattande e bawal ha mbawen jottadɗo eɗen gandi kala dimanche so oɗo saaha heedi émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko musiba e debbo mo hoore fonde Thilboumi Ndiaybé émission meɗen fodde noon hande garteten ko oɗo ceemeɗe mo ganduɗa kañumne banda men ko gonɗo galle famille sen mbi galle famille noon woni galleji men ɗi ganduɗa machallah aɗa yiya taw ko tato nayo joyo taw kañumen jiidi yumma e baba gara gonda e feccoraɓe ma gara Allah waɗa jibinaɗon dañaɗon rewɓe e worɓe banda men tawde ko galle famille taniraɓe nani hen isiraɓe nani hen ƴekiraɓe nani hen worɓe nani hen baajiraɓe nani hen Allah waɗa gona hen ɓooyata so tawi a adaki tan ma won gadiɗoma saabu wurdiɓe foof ma miijo ma won jaaɗo tan woppa goɗɗo on so tawi ko an mo gandanɗa hoorema ko an ceemeɗo gonɗo e nder galle gorko ma yani law so gorko ma yani law bandam en eɗen gandi ko ɓuuri hen hewde won hen ne ɓamte e nder galle woni wiye miñum joom galle ma yo ƴette won hen mbiye sehil joom galle ma yo ƴette en ji nanɗo hen ha wayno leydi kono saaha eɗen dañi hen caɗele hol dañim hen caɗele woni oɗo ceemede mo ganduɗa joom galle mum koko yani law taw woni koye nder galle famille ene wondi e sukaɓe mum ene wondi e ƴekiraɓe mum ene wondi e miñiraɓe joom galle mum muñiraɓe joom galle muɗum dañi hen caɗele ɗe ganduɗa hoorema ko caɗele poɗɗe réglede caɗele ɗe ganduɗa kadi ala hay dalilu goto mo gandanɗa hoorema toɓe pawi ɗum e wiide on ɗon resata on ɗon ceemede mo ganduɗa yaara koye duuɓi 30 no mbinomi ni walla yaara koye duuɓi 40 Allah andi holto yarata kono en tout cas ham joom galle mum yani law kadi ene jogui sukaɓe e nder galle kadi joom galle mum ene jogui gueɗal e nder galle he ene jogui gueɗal e nder galle he hayso wona konko oɗo debbo mo ganduɗa ko woni koye nder galle ko dewgal adduno ɗum ɗon joom galle mum sanki mais sukaɓe makko ne jogui ɗon gueɗal kala to sukaɓe ma jogui gueɗal an aɗa jogui ɗon gueɗal so tawi ko ɓiɓɓe worɓe so tawi ko ɓiɓɓe rewɓe joni noon on ɗon ceemeɗo joom galle mum yani law no mbimi ni joni ɓamtaka e galle he fodɓe ɓamtude ɓe ɓamtani oɗo mo ganduɗa ko sehi joom galle mum ene fonno ɓamtude ɗum ara e galle he ɓamtani joni on ɗon jooɗo ɗon e nder galle he ha Allah waɗa daña juɗɗu ɗum caggal galle saabu debbo foof kañumne ene ñaagui Allah so tawi ko diwo ko ceeraɗo so tawi joom galle mum koko yani so tawi alano gorko aɗa ñaagui Allah kay wooda jiiɗo mo yidma taw yiɗirma ko dewgal wona joni on ɗo so tawi yiɗirama dewgal suusa haalde ha nanodira holko saabi saabu ɓe namnade e noppi ma hay gorko goto arata ɗo hen te kadi ɓe mbiyata ko ɓe ɗaccittama jalta saabu sa yalti sukaɓe ɓe jahat saabu bamumen wonko jogui e nder galle he eɗen gandi ɗum ko probléme joni noon on ɗon mo mbiɗon jaltata galle sababu no suka muɗum so suka muɗum jeehi ko ñameteno ko yartano so tawi joom galle mum koko dañno dañatake saabu so sukaɓe ɓe jeehi nawri ko mumen walla galle feccete walla galle yeeyete mbiyon noon so yeehi wonta avantage amen ko yo heddo ɗo e galle he joni so tawi heddima ɗon e galle he so tawi gorko goɗɗo yiɗimo mbiyon o nattata e nder galle he holto pawɗum ɗum forani wonde te an aɗa jogui rewɓe ma woni hen ko ɗiɗo ko tato taw aɗa jogui a yi beela mo jiiɗa heno aɗa wondi e sukaɓe ma so tawi ko debbo goto joguiɗa e nder galle he joni no konko oɗo mo ganduɗa joom galle muɗum koko yani mbiya mukku ɗo gorko natta ɗo hen kala gorko nanɗo ɗo hen min mbaɗa ɗum ko boni ala to pawɗum ɗum hay nokku walla jiiya estrade wiya ɗo de ɓaade ɓiyamo hankkante ko ni Allah waɗi hay goto yitamo dañta gorko goɗɗo mais ɗum holto fawi holto winda wiya joom galle ma so sankima a dañtata gorko goɗɗo ɗum hol fof ko holto winda ɗum ko mbataw jiyata ɗum ko endoji to kono wona ɗo hen kam enen ken julɓe ayi joni noon so gorko on ɗon humani ardemo ɗon e galle he ko probléme yaltudemo kadi ko probléme te pourtant de
taw a jogaaki mo de konko jogi hoore makko e nder galle he a sodontamo sabunde a holtintamo an oɗo miñiraɗo joom galle walla an oɗo mumiraɗo joom galle biiɗo o resatake o walla o yaltata galle o taw sabunde makko a joganakemo ɗum somo jogui haaju a humtantamo te a suusa debbo ma oye ni saka kumanamo joni no pawa mo finna mo gasata to ko cukalel to ko so yahanto haynoko eɗen gandi ɗum kadi ko probléme en nani e galleji men de ha tenti noon so tawi a jiidama noon so tawi a jiidama e nder galle ɓuuri bonde so tawi a jiidaka moom aɗa wawi ƴettude bagage ma jaaha sukama gabbe ma mo sukama gabbe kono so tawi a jiidama e nder galle hankkandi wontata ko riñoji aha muñ sababude sukama ha daña goɗɗo te mbaɗa haalanma kala debbo jabɗo ɗum a dañata gorko noon naywirta walla ko noon mayirta kala mo jiinomi walla kala mo jiinoɗon hande ene haɗa ɗum ɗon waɗani fippu daraki no darde foti darande ene wiya min ka somi waɗi ko sababude goggam walla somi waɗi ko sababude kam walla somi waɗi ko sababude nenam a tampat anani de mette mbarma a dañata gorko alay saago noon fittalo ma ndu tinna ɗum ha tiiɗa par ce que a cukalel to so a yahan to hay nokku aɗa foti dañde gorko normal par ce que a yahani mbaɗoyɗa ko boni te ay wiyoɓe mi oto dañ gorko kala no jaltuɗa galle ɓe pawma ko boni hay soko yewtade mbiɗa aɗa yaha de ɓe mbiyata ko ay o yalti galle o de mbaɗa andi tan wonmo tottodirande wonmo wondoyi te soɓe bonna indema kamɓe gaddorto a waɗani ko boni ɓurno bonde ko wiyede joom galle mum yani nane galle ene waɗa ko weela ene nanna ene yalta mbata ko ɗum ɓuuri bonde walla aha joom galle mum nane yani ene woni e nder galle ene waɗa ko weelani ene kala to yiya ko wondi koye yo Allah yaaf oɗon gandi ko kalanmi ko mbata ko ɗum ɓuuri bonde kono biɗo ene daña gorko walla haalde gorko ha nanodire gorko ara wiya toon hay sippiroji aɗa yiya hen daro e damal wiya so gorko naati ɗo hen min mbarat ɗum mais holto pawɗon ɗum banda min ɗum ko probléme a resata a woppata resoɓe ndesa kadi sinno aɗa joguino jomum ni e kono a jogaki jomum wona sabunde mum wona faɗo mum wona koltu mum hay suka mum a toppitaki woppude ɗumen tan ko sababude bamumen ene jogui ɗon gueɗal kañumen jooɗo ɗon sababude ɗum ɗon cukalel to so mbiya resataki ɗum mbiɗa sikki tan ko kecce hen saahaji jomum en nakala ɗum ɗon surtout noon ɓe ganduɗa ko miñiraɓe joom galle walla ko mawniraɓe joom galle walla ko isra wonɓe e nder galle walla ko ƴikiraɓe aɗa wiya i pourquoi mo dañi debbo o mo daña ɗum ɗo gorko goɗɗo somo daña gorko goɗɗo ko lahara aɗa yi wiyoɓe noon wona ɗo e galle he de ɗo e galle he ɗo kay o dañata ɗo jomum ne ara ɗo tan ne ɓarfino to banam gorko jooɗoto noon i joni holko wawa hen ko Allah waɗi ko Allah rokkuno on Allah nawi ɗum hen saahaji ni jomum ene yejjita Allah hen saahaji aɗa yejjita ko Allah waɗi cikkata ko kañum waɗani hoore muɗum oto jejjite kala guurɗo ko maayo heddoto ko gadiɗo e cakkitiɗo kono ɓaade joom galle mum yeehi omo jogui droit dañde gorko ɓuuri yaade omo woɗoya ko boni omo jogui droit o wawa yaltude e galle he par ce que omo jogui ɗon sukaɓe makko kono omo jogui nokku makko fof foti bismade koɗo makko to foti bismade sehilaɓe makko to foti bismade joom galle makko hay ɗum wala hen droit ɗum kadi ko probléme bandam en alay saago yimɓeɓe jewtide alay saago yimɓeɓe kalde bandam en so tawi Allah waɗi ɗum ɗo ala ko wawino haydara nde won noon kala neɗɗo to woni kala debbo tan so woni sinno ko saago muɗum kala mo resodiri tawne wurde e muɗum ha to haaɗi oto Allah yawno kono ɓaade Allah nawi ɗum ala ko wawi hen wawi tan ko joɗade muña jooɗo jonde mum fewde ha Allah waɗa so joom galle muɗum yalti yiidiɗo ɗum ɓamta ɗum saaha aɗa yiya sehil joom galle mum ara ɓamta ɗum wiye holko saabi on ne ɓamta ɗum nde won noon de ene wawi taw ɓe gandu tourno ko ɓooyi ay ɓe goni e bonnidde holko tago mo ɓamtam gandu mbaɗa andi yitere makko no wonno hen mbaɗa andi wonko wonno ɗon wonko suudino ɗon banda min hay ɗum kadi hay ɗum ko probléme ara pour wallude oɗo mo ganduɗa joom galle mum koko yeehi ara wallude o mo ganduɗa ɓesgu nan ɗon ko ɓesgu ganduɗa ko wawna hoore muɗum ara yiiɗa wallude ɓesgu ngun ɗon mbiyon ala lalti wonata so tawi an a ƴettani tan goɗɗo ƴettata nan ɗo ha wayno leydi mbiyata ko so tawi tan mi resani monam resani walla miñam resani walla o resaka e galle he eɗen gandi ɗum ko probléme joni noon mbiya jomum hankanti c'est fini gorko kay paari hen taw ko cukalel tokosel yahani taw hay nokku mbaɗe feere ƴeewon worɓe ƴeewon ɗo gurduɗon par ce que bonani ko sunna e farilla ko ɗo tawɗen ko ɗo goppaten
alay sagu noon ɓe gandanɗa hoorema ko wonɓe e galleji mawɗi taw joom galleji mumen koko janilaw esiraɓe ɓe ƴeekiraɓe ɓe miñiraɓe joom galle hay kawiraɓe hankkadi wontata ko famille tan waɗa haɓɓere wotere wiya hay goto natta ɗo hen ɗum ko probléme bandam en te ko mo jiiɗa hen fof noon yorini wi kos par ce que holko saabi ko cukalel toksel ndeysan ñamata ko yane mum yarata ko yane mum hankanti belamma hankanti ɗum ɗo fittano fof hankanti o wi hankanti hay goto anda ko nanda par ce que ko raffi addantuma won hen semed ɓe hewɓe hande ko ɓuuri hen hewde ɓe gorko mumen ɓe jalti aduna banda men jafoɗon ko ɓuuri hen hewde hande dañani worɓe ko raffi gondi sa ƴeewi ɗumen wallahi ko raffi gondi par ce que enen jiiɗa dañde worɓe komi cuusa haalde rewma mbiya i mbaɗa suusi addude ɗo henno gorko i mbaɗa suusi ɗemmodirede i mbaɗa suusi humanede i holko saabi a humantaki walla holko saabi a dañta gorko a waɗani ko boni ƴewata komo cuurdiɗa ƴewata ko juɗɗo mo mbawɗa ene wawi wallude walla sukaɓe ma ɗum koye mbataw bonani bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon miñiraɓe joom galle onon mawniraɓe joom galle onon esiraɓe e ƴeekiraɓe goppe wiide oɗo mo ganduɗa ceemede joom galle muɗum koko sanki mbiyon yaltata galle kadi goɗɗo arata ɗon ɗum ko probléme so tawi oɗon gandi tan goɗɗo arata ɗon dokkemo kal makko o yalta o yaha o ƴeewiya gorko goɗɗo so tawi oɗon mbawi wadde mo supporté kon koye sukamo goppemo jooɗo kala taw gorko kono joguino kala ko dañi o ronde e moɗon kono goɗɗo ne wawi arde tawamo ɗon kadi gorko wonani arane hurtoni ko ɓuuri hen hewde jomum ara ɗon tan balɗe mum ɗiɗi yaaha walla ara yontere muɗum yaaha ɗum koye mbataw bonani boni ko yaade waɗede ko boni ko yaade aɗa nanguye galleji janane e oɗon gartirane ñande foof boni ko wiyede o naggama ɗo ñande foof oɗon gartirane boni ko oɗon jooɗo oɗon mbiya oɗo de mo gonduɗon o kala nde yalti ko ɗum woni ko waɗata mbata ko ɗum poɗɗon haɓede kono on nanani ɗum ɗon wiyen daña gorko mbiyon mukko dañata ko probléme bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thilbou Mie Ndiaye wontuno émission meɗen fodde image joɗɗo mo jiitono ko Oumar Dore Coumé gorko Mouhamadou Hunare émission meɗen o eɗen gandi artuno koye oɗo mo ganduɗa ko ceemeɗo gorko mum yani law kono woni koye galle famille ene wonde isiraɓe mum ene wonde miñiraɓe joom galle ene wonde e mawniraɓe joom galle ha e ƴeekiraɓe eɗen gandi tan enen eɗen gowi wonde e galleji mawɗi joni noon wiye an a yaltata sababu no sukaɓeɓe ko jurum kadi bamuyen woni ko jogui e galle he so tawi a yalti a nawrata ɗum ɗon joni ɓe jogo jurum mbiya ɓe nangga sukaɓeɓe naggorma an joni ɓe mbiya kadi an a dañata gorko ɗum kadi ko probléme ko pen hakkille no fewi ɗum noon mi rokka on rendez-vous inchallah e émission goɗɗo so Allahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama